kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV en calmini bandiraɓe kala wonɓe e jokli windere hande ina wayno eɗini ɗo e wuro teddugo ngo Madina Gounass balɗe 3 e bandum en lolde tawa ko heblo fattam lami o heblo jayniyankoɓe e ɓe ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe jirwinoɓe mbiyen ɗum animateur en kono kadi ne yanti hen uddidde oɗo galle mo jeeyden ɗo woni Daaka média ɗum noon ko hande ɗo e Madina Gounass en jaɓɓama ɗo noon hoɓɓe hewɓe ummiɓe e fannuji certuɗi yogo ina tawe hen waɓena ceerno Hamme Amadou Ly en waɓena Guelongal en waɓena Mama Dono Sampate en waɓena Ablaye Mbaalo en waɓena Ibrahima Saydou Dia en ɓe ganduɗa ko gendiyankoɓe e nder leñol ngol fodde temedere e nogas tawa ko jayniyanke e animateur waɗama ɗo heblo fattam lami o ɗo e wuro teddugo Madina Gounass kono ñalawma hande o ko ñalawma udditgol galle Daaka média ko télé e radio ko ɗo e nder Madina Gounass joni noon ma en jabɓo ɓen hoɓɓe ngu ummiɓe e fannuji goɗɗi arɓe tawtorede oɗo ñalawma gam enen wawde haaldude e mabɓe ɗum ɗon ko joni tawa leelani ɗum bandiraɓe no mbironɗen ni joni tan ma en ƴettuɓe ɓe ganduɗa ko arɓe ɗo ngari kadi ni e ñalawma o en jiiɓeɓe ganduɗa noon en mbiyata eɗen kollitaɓe rendo saabu rendo ngo no andiɓe ene heftaniɓe e nder galle men Piindi kadi rendoɓe mecce fof ko fasɓe koɓe waɗoɓe toon kadi golle paydinde waɗoɓe gandal ceerno Mody kamɓene ɓe gaari tawtorede oɗo ñalawma hande holko woni holko saabi koyɗe mon ɗo e Madina eyyi Bamori ko adi fof ko salminde e yettude Allah e julde e nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam e yettudema an e yettude yeɓiyankoɓe Piindi TV télé moɗo no ceerno Mody heewi wiide ni hande garagal amen ɗo e Madina Gounass ko hunde nde gandanɗa hoorema ko hunde fonde ko adi fof emin jetta hen sababu o woni ceerno Sérif Mouhtar Ba kanko woni mboɗo wawi wiide kanko woni jattigui amen e sababu amen ɗo e Madina Gounass uddital Daaka média ngal noon guila naggam mboɗo wawi wiide guila lewru guila nden neɗɗo moƴƴo o woni Elhadj Abou Ndiaye wi amon bisimilla moon e galle he bisimilla moon e uddital ngal te hayso wiyano amen bisimilla ni komin aroɓe par ce que aɗa andi Madina Gounass emin jiiɗa ɗo emin korsina ɗo min e ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ko ɗum saabi kala komin nangguno Dakar nomin nodda tan e uddital ngal ngal ganduɗa hayso min noddanno ko min garat ɗum tahi so woni min gaari ɗo pour tawtorede uddital ngal Ba Mody Ba mataw ɗo banggue waɗoɓe mogo e nder leydi Sénégal teskade mataw ko c'est pas une première fois garon ɗo e Madina eyyi c'est pas la première fois mboɗo wawi wiide c'est la troisième fois walla mbiya c'est la quatrième fois par ce que Daaka o e jawtude min gaari oɗo jawtude kadi min gaari par ce que ko Madina Gounass naɓe mbayi noon Madina Gounass naɓe goni tedduɓe somin gaari ɗo emin jiiya yidde e mabɓe faade ummade e mabɓe faade e amen ɗum tahi kamɓene kala koɓe dillini kala koɓe noddi amen tan emin cofta hen arde Ba Mody ɗum noon en jii kadi omo ganduɗa ko tanum nelaɗo kay woni ceerno mum Ablaye Walla Ndiaye eɗen gandi Alhaji Abou Ndiaye ko almudo makko ɗum noon hande tanum nelaɗo holno jaɓɓoroɗa e Madina eyyi kono Ba Mody alhamdoulillahi rabbil alamin min mbiyat yettere Allah gargol men ɗo woni weltare no fewi konko mbiɗa ko tan ko almubam darni soɓe noddi men emin cofta arde hen emin calmina sababu o ceerno men Sérif Mouhtar Ba ɓe ceerno Amadou Tidiane Ba en calmini Elhadj Abou Ndiaye nda ko kaaliɗo wi ko tan ko waɗi ko famɗani aussi kadi o yawi men ɗum tintinde hayso tintinano men komin aroɓe saka noon guila o tintini men eyyi Madina Gounass kam ko Madina Gounass men minen jeeyi ɗum eyyi way kono Madina no ceerno kaaliɗo wiiri ni oɗon cofte arde Madina hol sirlu mum sirru gonɗo Madina Gounass o kala garɗo fof ma ando ɗum aɗa andi Ba Mody ambi neɗɗo saɗa ñaaƴ to jiɗireɗa sa maayi daña woyoɓe minen ɗo emin jenana emin sikkini emin jiiɗa ɗo
sababune ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba e ceerno men Serif Matar Ba wuro ngo ko wuro men minen mogiyankoɓe fof way min ceerno Modou Aidara kam kewɗo ɗo almuɗo Ablaye Walla ko almuɗam Elhadj Abou Ndiaye ko almuɗam eyyi ɗum noon en jino tanumnulaɗo sallllahu alayhi wa sallam haaldini ɗum noon mataw joni ko holno jiiruɗa kadi garangal yimɓeɓe e nder Madina en tant que Sharif holno ɗum waɗe ma eyyi weltare mawde waɗe ma nda ɗum ɗo weeɓani maison de presse baɗo ni Alhaji Abou Ndiaye daro ha Ablaye Walla waɗa ɗum ɗo ɗum noon ko fierté men enen kala liggotoɗo e média ɗum no foti wonde fierté ma ɗum ɗo hande ɓiɓɓe fulɓe fof poti rentude gara ɗo gara immigration ndax weeɓani aussi kadi no yooɗi ɗum kala jiiɗ ɗum fo anda no yooɗi hande enen wonɓe ɗo ɓe eɗen gandi ko waɗa ɗo ko dépassé wallay ko immigration mo baɗɗo fayida ko ɓamtare kadi presse pulaar eyyi ɗum noon mbaynorɗen ko ceerno Kalidou Diadj hande ñalama o uddital ngal ko radio et télé beela on lowanani ɓe wonde yoɓe mbattor ko mbatton ko e nder télé mabɓe ɗe elle en teskaki ko mbatton ko ɗo Piindi ɗo en teskaki ɗum e télé mabɓe ɗe beela on ndeyani ɓe mbiɗon yoɓe mbattor ɗum hen e nder télé ɗe eyyi Bamoury a namdima namdal baɗɗo fayida par ce que aɗa andi mogo kam kala to wiya télé walla média culture ko hen jeeya te culture ko hen mogo woni mais aɗa andi Daaka média walla mbiya manam ɗo e télé walla radio Madina Gounass c'est exceptionnel par ce que Madina Gounass ko wuuro diine wonko ganduɗa mi wiyata mogo wattaki ɗo mais ko mogo e facette goɗɗo ɗum noon emin jewtide hen e koolaɗo galle woni Elhadj Abou Ndiaye aɗan kanko ko janñuɗo o fatnani haydara emin jewtide hen e kadi mawɓe wuuro ngo ganduɗa holno min mbaɗirta ɗo mogo walla holno min mbaɗirta ɗo émission gandal ceerno moɗo ganduɗa koko hadda ko fewda ha fewi taw ko ɗofti sunna ko ɗofti diine emin jewta hen eko yaaji mboɗa andi so yewtere nde yuɓɓi tan mo won ji ceerno Modou e kaalen mbatta wadda ɗo e Madina Gounass ɗo mogoji e gandal ceerno Modou taw ko yaade sunna wuuro ngo dal inchallah eyyi ɗum noon wonani en beelam ko hoɓɓe ummoriɓe en toon to laamorgo leydi Sénégal woni capital o ɗum noon en dokkatɓe ɓe jaaha poftiyo jabɓoɗen hoɓɓe woɓɓe aroɓe ɗum noon tanum nelaɗo e Diadj ceerno Diadj Allah jarama on jarama bandiraɓe caggal jawtugol men ceerno Modou e Kalidou en jaɓɓima ɗo goto e jaale leñol ngol nde leñol ngol nde ɓuuri nde mettude wonande ko nden ɓe gonani leñol ngol ha joni eɓe jaada leñol ngol on woni Elhadj walla Alhaji Oumar Doro Koumé so tawi inde nde haalama tan so eɗen mbawi haalde ɗon ɗum noon calmidira e bandiraɓeɓe e kalanamin holko woni koyɗe ma hande e nder wuuro teddugo ngo Madina Gounass Bamodi mi salminima mi juurima mi ñaganma Allah moƴƴere kadi mi salmini dendagal bandiraɓe Piindi TV e mbaɗo kubtidinde a namdima kam namdal bemgal jabade nde tawno hande wonko addi en ɗo henna ko eɗen mbawi wiide ko nafoore dendagal bani adama gonɗo e dow leydi ndi aɗa andi Daaka FM walla Madina Gounass ena dañi ɗo galle mo ganduɗa tawa ko galle pattam lamo galle baɗɗo radio waɗi télé waɗi kalaji kala ko jojji e média en ɗo e galle he taw koye e ballodiral ɓiɗɗo nokku o ɓiɗɗo leydi ndi biteɗo Abdoulaye Walla Ndiaye waɗi oɗo galle média taw koye gardugol Abou Ndiaye hande ko ɗum addi en ɗo henna ko tawtorede e gudditgol oɗo galle e pattam lamo nde tawno soko tawi neɗɗo naati hen ma andu tigui rigui ko kaɓirɗe maɗa hen ma andu tigui rigui mana ko ngaalu timmuɗo waɗa hen ɗum ɗo noon ko yettude Allah soko tawi ala ko heddi e goto e ɓiɓɓe leydi ndi yalti woodi ko Allah newdani ɗum andi ɗum ɗo de ko ɗum dañmi min hooram mboɗo wawi wurde hen ha abadan dayman dappat taw min ngakkaka ko heddi ko yomi wattu ɗum e ɓiɓɓe leydi ndi yomi wattu ɗum e julɓe ɓe yomi wattu ɗum e miskineɓe ɗum mana ko yettude Allah e raɓɓiɗinade hande woni koyɗe men ɗo henne e Madina Gounass wuuro diine e Madina Gounass taw ko ɗo henne e galle Daaka Média ko tawtorede udditgol oɗo galle e pattam lamo vraiment ko welema mawɗo Bamodi mi yoni Allah jarama ɗum noon jimi tan ka gartanamin saabu aɗa andi tongol eroɗa leñol ngol e hono ɗeɗo gueɗe erango guertomi ɓiɓɓe leydi ndi ha tengti ɓe mbiɗaɓe ɓiɓɓe leñol ngol il est temps haaloɓe pulaar mbi soko tawi aɗa foti yarde e beñuwar Allah ƴoganima barigal wonko haalanma o wima caggal beñuwar mo mbawɗa yarde o ko heddi ko ya wat balla hen bande en kala ko jojji guertomi ko ɓiɓɓe leydi ndi walla ɓiɓɓe leñol ngol
kala mo ganduɗa wonko Allah feccamma so gandal so ngaalu so peeje so kala ko Allah tottuma wat feere mballa hen mana ɓiɓɓe leydi ndi kañum men keɓa ɗo liggi keɓa ɗo dilli so moni fof heeɓi to dillat tan caɗele kalteɗe ɗe ene wawi mana gasde yoɓe mballu yimɓeɓe yoɓe ñemtin oɗo mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Walla Ndiaye baɗɗo gueɗe memotoɗe jiyotoɗo de quelque chose palpable et visible ɗum tan woni ko guertomi renndo ngo moni kala so tawi wonko jogui ene ɓurti hayso ɓurtani eto feccude hen mana bandiraɓeɓe moni fof so heeɓi ɗo jangui tan batal ne wawi to doggue leñol ngol ɗum kadi ma waɗi ko ɗum nafti kadi o waɗi ko gueɗe baɗɗe fayde kako Abdoulaye Walla Ndiaye en duwani momo yo Allah sellin sembina ɗum noon ko on wonno Alhaji Oumar Doro Kume joni en jabɓoto janiyanke goɗɗo biyeteɗo Amadou Djiby Bari eɗen gandi ko musidɗo tedduɗo darniɗo kadi renndo ngo no fewi ɗum noon Alhaji Amadou Djiby Bari calmidira e Piindi TV kono kadi gartanamin holko woni koyɗe ma e nder wuuro teddugo ngo Madina Gounass. a jarama Seydi Ba mi yettima no fewi mi yetti dendagal ɓe ganduɗa ne jeeɓa aya habrede Piindi TV e tawi toɓe mbawi wonde foof e weltare mawde kadi yiidema tawno en ɓooyi nandirde kono kadi kongol woni fartange gadana jihodiral men ɗum ko fartange goɗɗo ko wona ɗum ko hande eɗen mbawi wiɗen tawi ngoɗo wuuro teddugo Madina Gounass tawa woni sababu tawtoregol men ɗo ko tawtorede heblo ngo ganduɗa ko fedde ne wiye GIGP fedde jayndiyankoɓe fulɓe windere yuɓɓinno ɗum ngol ɗo waɗi lawol tataɓol heblo ngo yuɓɓinama ñande ɗiɗi ñande tati e ñande nayyi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati hande eɗen e ñande joyyi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati hande noon ko ñalawma mawɗo walla mbiyen ko ñalawma keeriɗo saabu ko ñalawma udditgol galle Daaka Média so wiyama Daaka Média noon ko radio et télévision ene e ngoɗo wuuro teddungo Madina Gounass taw sompi ɗum ɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hande ko yeeru e nder leydi Sénégal e nder Afrique e nder aduna foof woni kaw Abdoulaye Walla Ndiaye mo ganduɗa ngaalu ngu foof feccata ɗum koye ɓiɓɓe julɓe feccata ɗum koye l'islamiyankoɓe feccata ɗum koye ɓiɓɓe leñol ngol e ɓiɓɓe renndo ngo ha tengde ɓiɓɓe dental ngal ganduɗa tigui rigui koto Madina Gounass ɗo wadde noon o waɗi hen jawdi makko so tawi a yi galle o aɗa andat ko jawdi kewdi waɗa ɗo henne wadde en gaari tawtorede ɗum kono noon oɗo galle kadi ardi ɗum moto jejjiten ko Alhaji Abou Ndiaye mo ganduɗa kam nene ko wona kolangel ƴakki awdi e kala ko rewna e junggo mum yo yetto renndo ngo ene waɗa no fotiri ni ene ardi fodde 50 e ko fawi jayndiyanki walla karalla o e ko nandi hen kono foof ene yuɓɓi ene rewi lawol hay caɗele gote ngala hen tugnadi ko nanden kadi hanki omo haala e nder dental ngal ko fayida mawɗo wonande en ko weltare mawde kadi wonande en e tawtorede ɗiɗo ñalɗi en jiiɗo musidɓe men ɓe ganduɗa ko nandiral tan wonno hakkude men en meeɗa yidirde e mumen ko coccodiral ngal ganduɗa haysino woni hen woɓɓe eɗen kaldanno e mumen to banggue téléphone to en gowani yiɗum taw ko jaale leñol ngol ko wayno gelongal ba en hande en jiiɗum ɗo ko wayno Abou Samba Diop en jiiɗum ɗo en jiiɗo ɓe ganduɗa ha joni ko wayno ɓe ganduɗa ko dono sampati en ko enen gonno ɗiɗo dumunaji e woɗɓe sagataɓe leñol ngol ɗum ɗon ko fartange mawɗo mo dañɗen e nde ɗo lulde en beltima hen no fewi no fewi notiɗen noddagu sunno noddagu diini noddagu ceerno men Elhadji Abou Ndiaye neɗɗo mo mbattuɗen haqqille eko gollata ko kono kadi mo keptinɗen darde mum mo keptinɗen golle mum aussi so ɗum ɗon ɓenni ko arde kadi notitade ko fate e lulde e udditgol Daaka Média galle mo ganduɗa ko galle men tawi rendini ko télé e radio e dow ballal ceerno men guiɗo men mo ganduɗa hande guiɗo ngol fof woni Elhadji Abdoulaye Walla Ndiaye yettudemo e duwnademo yo Allah jutnu balɗe moƴƴi mbatta so ɗum ɗon ɓenni ko arde gam yidde kadi hesɗitinde guilli hakkude men e musidɗo biyeteɗo Elhadji Abou Ndiaye mo ganduɗa kanko ardini oɗo galle ɗum noon no jiruɗa hande ñalawma men hande o ko ñalawma uddital galle Daaka Média holno jiruɗa ɗum wayno foti wade ni tan nde tawno ko uddital galle tawteɗe nder Daaka notitima no ceerno yiɗiri ni notitima no Daaka yiɗiri ni sabu ayi ko worɓe ɓolɓe goni ɗo ko hillifaɓe ɓolɓe goni ɗo ko julɓe ɓolɓe goni ɗo ko tijani woni ɗo ɗum ɗo foof ina nanditi ina notiti hono no ceerno men ceerno Mouhamadou Seydou Siraji Dine ceerno men Ceerno Amadou Tidiane Khalife men noɓe jiɗiri ni ko noon wayi wadde ko weltare tan ko weltare ɗum noon on wonno jaalal leñol Allah jarama jarama ko ñalawma baɗɗo fayida ñalawma moƴƴo ñalawma gartam ñalawma udditare e ñalawma ɓamtare wonande jayandeji leydi Sénégal kono ha tengti e jayandeji meɗen enen wiyoɓe mbimi saabu hande ɗo ɗo daariɗen moni foof biyowo mbimi ne yiito hen hoore muɗum biyowo mbimi kadi ene tawa ɗo hoore mum biyowo mbimi kadi ene nana ɗo hoore muɗum wadde so tawi oɗo galle udditama hande te ko hawri ɗo ko hawri ɗo ko ari ɗo ko ari ɗo enen ni to banggue men eɗen mbawi ɗen pamɗiri darade ɗen kaala pour simtude ñalawma o kono mbaɗen koye men no enen ken arɓe janggude kadi ko ɗum woodi en jangge mabɓe kamɓe mawɓe men ɓe ko wayno Hamme Amadou Ly
ko wayno Ousmane Makali Abou Gaye Abou Samba Diop waaɓe noon e woɓɓe ɓe ngannduɗaa ene tawe ɗo donc ñalawma ko ñalawma pattam lamiijo ñalawma ko ñalawma ɓural ko ñalawma ngartam noon to baŋnge ɗemngal ngal kono ngartam to baŋnge communication e mbaadi kuuɓal ngartam kadi aussi e ndeer wuro teddungo ngo wuro diine ngo e tawno Madina Gounass ko wuro diini ko wuro leliingo e dow sunna kono ko wuro leliingo e dow communication banndiraaɓe ene ciftina ɗum kala e sahaa ene mbiyi wonde so tawi e ƴeewi ceernaajo o woni diiɗɗo wuro ngo gila ɗum ɗo kewano miijonooka sa ƴeewi somo haala o wiyatno ko yimɓe nanguira ko haalanno ko kanko soodano maña makko kanko soodi kasiraji makko yo yimɓe nanguira joƴƴina ɗo ɗum ne kadi wonna arduno hay so tawi ko ɗum qiisa walla ko ɗum taarih mawɗo kono en paami wadde ko ceernajo o soyinno ko hande yettimen ha ɗo te sa ƴeewi lelgo leydi Sénégal kala wuro diine mawgo wangono Madina Gounass ne jogui nokku ɗo wawi ɗo yaltinirde communication muɗum woni haalande yimɓeɓe lelgoji ɗi walla golle ɗe so tawi ko Touba ene jogui on ɗon nokku so tawi ko Tivaouane ne jogui on ɗon nokku so tawi ko Popenguine ne jogui on ɗon nokku so tawi donc Madina Gounass so tawi dawi ko wayi noon ni te eɗen gandi kadi wona Daaka o tan saabi galle o dari ɗo ina hokka to banggue fina tawa ina hokka to banggue kabaruji ina hokka to banggue ko wiyete ko ha joni développement woni ɓamtare wadde so tawi on ɗon galle hande dari men uddite eɗen mbawi wiide ko kodde duufe kosam kadi ko ɓamtare wonande wuuro ngo ko ɓamtare wonande leñol fulɓe kala e kuuɓal e heblo ngo ko ɗum ɓeydare hanki mboɗa haalanno e plateau mbimi so tawi ƴeewi gandal ngal yimɓe loowa e nder balɗe ɗiɗi ngal ko gandal jarngal duuɓi tati ko famɗi foof mi fammina so tawi a dañi bac mbatta o concours jaaha sesti concours moni fof ne andi aɗa wawi ɓennude aɗa wawi ruttinede ko leeɓel siraɗe donc sa yeehi ɗin duuɓi tati Allah walli a naati gona toon duuɓi tati ɗi ko famɗi fof aɗa jangga lebbi sappo fois laabi tati wonata ko lebbi capantati ɗin lebbi capantati foof ka goɗɗiɗo ɓesgu ma ka goɗɗiɗo yumma e bamma saɗa wurda ka goɗɗiɗo sehilaɓe jibinaɓe mawdinaɓe diwan ma e foof donc kadi gaga ɗum ɗon so tawi a heɓani on ɗon sens nadde sesti kewɗa ko yobde kalis kewɗo des millions ngaji joɓata mbawa heblede e caktirɗi walla mbawa heblede e nokkuji mbaɗi hono won école aji mawɗi keddiɗi to banggue privé wadde so ɗum ƴittama foof rendinama waɗama e nder balɗe ɗiɗi mbaɗono am lowama ɗum te yoɓani million accani ɓesgu muɗum ko tolni e duuɓi tati eɗen mbawi wiide ko ɗum ɓamtare e ko ɗum ɓeydare dendagal jandiyankoɓe temedere nogas tawaɓe ɗo henna guila hecci hanki ha hande ɗo kalten ɗo wadde ko ɗum udditare ko ɗum ɓeyditare no mbimi elle ko enen ballete enen sukaɓeɓe woni enen ngo yonta saabu galleji mbaɗi ni hanki mi haali ɗum mbimi sa ƴeewi Sénégal foof no didori sowona taw ko RTS wonɓe hay ɗum ko hande goni e maari tour on ɗon mo 10e étage mbaadi muɗum e ngaddugol muɗum hono oɗo galle min mi suwa yi taw ene gas noon tawi min woni mo yirlaki kono mi suwa yi taw mi haalani noon e enen presse meɗen to banggue ɗemgal pular ngal kono mum mi yiyani to banggue ngardugol ngol to banggue lelgo ngo to banggue gondigal ngal woni yimɓeɓe no liggorto ni mi yiyani hay nokku taw e to banggue 100% aussi donc so tawi a dañi neɗɗo mbaɗono Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye faami ɗum yaltini budget mo ganduɗa ko tolniɗo e ko wayni copreje kewɗe waɗi hono ni en mahi wi gone ɗo mbaɗe ɗum kala ko jiɗɗon kala ko cohluɗon mbaɗa waɗa to banggue matériel to banggue yangara to banggue on ala ko mbawɗen wiide ɗum so wona yo Allah jundu balɗe moƴƴine battane kadi yo Allah hokkumo wadde ko ɓuuri ko wone wadde ko Allah hokkamo kadi hon ɗiɗo galleji o waɗ ɗum e dendagal nokkuji cohlaɗi ɗi saabu minen hande ko Dakar min jooɗi somin keeɓino galle mbaɗo hande ko Daaka Média min mbiyata tan liggade min mbiyata ko vraiment ko concurrence o labtat eyyi ɗum noon eɗen mbiyamo o jarama franchement o jarama o yettama oɗo galle hande wona galle Gounass tan ko galle leñol foof ko galle ɗemgal foof saabu hoolare Alaji Abou Ndiaye nde Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye jogue makko addani ɗum ɗo wawde dañede tawti on onon jaydiyankoɓe onon fannuyankoɓe onon ɓe ganduɗa kon yarlitiɓe onon ɓe ganduɗa jamma ñalawma subakaki jiiɗe on ngala haaju on ngala hammu so wona ko wiyete ko Daaka TV walla Daaka Média sa yiɗi mbiya bandiraɓe oɗo ñalawma hande en jii taɓal kesal taɓama galle keso mahanama jaydiyankoɓe Abdoulaye Wolle momtani en gonɗi
enen daaniɓe pulaar e enen jaydiyankoɓe jafɗon daande nde o momti en gonɗi ɗi ganduɗa eɗen joguino suna e on banggue o ñanti en e yeeso leƴƴi goɗɗi fasaɓe men joguiɓe ayawoji ajoji ina kaala ko beelaɗo belda enen gonɗen koye cuwan tokoson matériel meɗen timmani oytini en yawaye hakkude men e leƴƴi dariɗi hande ganduɗo jeydiyankagal ɗo tolni o mahani en oɗo galle o waɗi hen ɗeɗo kaɓirɗe o hokki alaji Abou Ndiaye saabu ko koalaɗo guila hanki tawi wona hande mi wi neɗɗo ne wawi dañde nayyi moƴƴi o wawa ɓirde so ala ɗo laali ala ko heɓata wadde Abdoulaye Wole Ndiaye mi haalinani e haalam kala jamantere mo fonda ko puntaɗo sa nani mi ƴetti hayre mi weddima hawandu wona kaƴiɗe Abdoulaye Ndiaye tamata ɗe sa nani mi jagui hayre weddima police wona hayre jama kala nokku mo ari o waɗata redressé leydi ndi to banggue jama Allah hokkimo ko o jaɓani mbajjude toon o wontani boɗejo o jaaɓi wonde o arte meɗen diine o pinal ngal jangde nde habde basal cellal ngal innude inde ɗe safude ñawɓe jaccinde ɗanniɓe kaltude ko kalino e yimɓe ñawɗo foof safe so mayi kadi wirne ɗanniɗo kala jokte Abdoulaye Wole waɗi ɗum o walli en hande heddi ko enen ɓeɗen tinnade eɗen goyanno en ballaka eɗen goyanno yimɓe men ballata en o waɗino Daouda Moussa Dia e haala Moussa Dia mbaɗi ni uddide Piindi TV mbaɗa hen jawdi mumen guitta galle R+2 mbaɗa ɗum wadde oɗo galle hande ko teddugal pulagu ko teddugal diine ko wonde almude galle sa diine ba wonde almude mo juggani jabde duwaw jignaɓe muɗum woni ko Abdoulaye Wole waɗan ñalawma hande o ko ewnago faade e Madina Gounass naɓe nayi ko kewi ko fof gañani hooɗe wonmo handane sadak ala mo handane teddugal so Abdoulaye waɗi milliard enen mbaɗen million ɗo doole men tolni goto fof yo diwngal diwal bayil mbawi sa woni sagata ɗe hay ladde so moddi diranima kala ko joguiɗa ko ɗum kaptortoɗa joguiɗen ko gawri mbaɗen hen joguiɗen ko dammiri mbaɗen hen joguiɗen ko maawa mbaɗen hen joguiɗen ko juuɗo jeen mbaɗen hen tawten Abdoulaye Wole ballen mo mbasen wiidemo omo wawi tan gacciden mo hen janggen wawde wadde so tawi neɗɗo heyɗi jiifa makko ne waɗi kalis o huuli duñi junggo e jiifa makko itto sooda ko ñaami yoppu jiifaji janani so tawi neɗɗo laamima a wonki aɗa leñol ma caɗele woppu laamuji janani sa woni gandu a falaki basal a falaki joote woppu gande janane ɗum noon ko joguiɗen ko famɗani kala gonɗo e nder Daaka e diwan muɗum moni fo lewru so waɗi temedere ɗiɗi ma wallit fil saabu ma wonde fil taƴi ma wonde micro boni tawa Abdoulaye ne woɗɗi Abou Ndiaye tawaka te koye direct wona yoɓe jaltin kalisaji ɗi ɓe mbaɗa hen ɓe gurna radio ji ɗi ɓe balla Abdoulaye ko daña ko wawa wallodirede ko waɗi noon ko jetto e moɗon onon on gaddanama ko jinnoɗon on gaddanama ko mbawɗon koɓe mbiya ko e wande wiyanama no soode wiya yo dog ƴeewe wiya gandi yo coggu taƴi ade ko yo dog tan on gaddanama kaɓirɗe moƴƴe wawɓe gaddani on Abou Ndiaye dañi woni Allah jarama on jarama ɓe jetti Madina Gounass naɓe kala yo Allah waɗ ɗum ɓural dendagal médiaji garɗi ɗo médiaji ɗi fof gari ɗo en natti dañde tuuyo médiaji hande o ko médiaji men ɗemgal men diine men e haaliyankoɓe men e heeɗiyankoɓe meɗen salamu aleykum KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma